kam e gandalam kam to tubde lawdembo presque hauteur 50 cm heddima e ceski wonki ko ɗon en par ce que ceski no waɗi bande goto ayat ɓe ndiyam rawano to tufndi El Hadji Boubou Sall mo Podor maayo ngo tolnima e métruji 5 piccal jeenayyi ɗum no holli wonde ndiyam ɗam nana ɓeydo ha ɓurti métruji 5 jertinago ngo mairie Podor waɗi so yorindirama e rawane e saha ndungu ndiyam maayo ngo tolnino ko e métruji 4 piccal 80 e jeenayyi ngol ɓeydugol ndiyam maayo ngo hikka no wonani gure takkiɗe ɗe Podor kulol nen ɗo giya affaire o ari ndiyam ɗam ari ha yettima ha guuse duggere nde ɗo yi balɗe 2 walla balɗe 3 ɗin wownade jeere nde par ce que naati e jeere nde kedin il faut yimɓe kedin mbaɗ déplacement ketta auto banggue e nokko won jiiɗo ɗo min daari ɗo won jiccangol ngol ɗo ngol ɗo ƴettu direct e maayo ngo kañum noon enti yahata naate ceeli ɗi ɗin naate nder ceeli ɗin ile e kolaji ɗe ha heew waɗata ya ha ɓoyno wadde débordement bonno winegueɗe kedin kewɗe kedin ngam falade ndiyam ɗam ha ɗam wasa nadde e nder galleji ɗi yimɓe wuro Guiya ko sakuji lowaɗi leydi ɓe balirɗam rawane oɗo barage min ƴettiki machine min gaddi ɗo hen ñaɗ rawane ilam ɗam koko fonti barage o hay ko hettoy e ciamen ɗe bamulɗe faami joni noon oɗo ko sakuji min coɗɗo min mbatta hen sakuji tout temps fusat ala mbawɗa hen ñanden ɗo no min mbaride ɗum ha feewi oɗo perti ndiyam ɗam oɗo perti artoy te arat ɗo tan ko jam wona saha fof gara ga jam saha fof jam fusat yimɓe Guiya no badi ilam ɗam sabu ɓe tintinama hikka hay min kalnam kilare min mbiyam ko arno ko rawani ko ara min mbiyam noon de ma anda mbiyat no woodi kono min mbiyam noon joni ha min peren ɗum tan kono wiyam ɗo fof ɗo min kuɗɗo fof laaɗi ndewamno ɗum min mbiyam noon eyyi mawɓe min mbiyam en noon ala ko min gandi hen minen noon kono hikka kam no rawani kam ilam ɓurɗam ɗo heew doole kam comme ni naɗam aritni kam ko rawani min jiiɗum minen génération amen kam ko rawani jiiɗum hikka kadi wiyama kadi ma ɗum an eyyi wadde somin leeli min anda ɗi tawde ke dane maayi min koɗi wiyaɓe wonɓe dane maayi fof goɗɗira sa leelima waɗanade e nder guure taweteɗe nder falde Podor kullol woto maayo ngo nadde e nder galleji ɗi guese ɗe walla yoolo jawdi no ɓeydo wono iriɓe ni yo yimɓeɓe ƴiggu gila e law kala wuuro en mbaɗino toon comité toppitiɗo affaire ilam ɗam comité o foko waɗa veillé waɗa surveillé ɓe mbasɗanade tan ha yetto e mum so mbeɗa haala pour le moment kalanmi ko Dimat Wala Dar Salam Wuro Mame Bayde Deguembere heddiɓe kala eggunoɗo rawane yo wat feere eggo ɓe eggano ɓe kadi fokko daaro te hikka no wiyani ma wodɓe eggano rawane egga hikka eɗen gandine wonde en jawti 5 métres to wendi maayo ngo ko ɗon arata amo fuɗɗo arde te en jawti ɗum noon caɗele dañɗen ɗe rawane woto paɗen haaɗi jotto men mbaɗen feere eggen e o saaha ndiyam maayo ngo nana ɓuura ɓeydade sanne nde tawno manantali udditi baraji maayo mango ngo woni fleuve du Sénégal jorto jogaɗo e ɓeydagol ndiyam maayo ɗam ina wawi wadde torlaji faade e guure takkiɗe ɗe maaji ɗe